joni noon kanko Cheikh Oumar son jii kalɗo garɗon yimɓeɓe cofta jaɓɓu yaade mon gilɗi mumen Cheikh Tidiane koko Cheikh Oumar haalani yimɓe Cheikh Tidiane ɓuuɗal gongal hen ɗum noon fuude fof yettata Cheikh Oumar ono noon duwanta Cheikh Oumar kalɗo garɗon yimɓeɓe jaɓɓo mon teddino mon tawɗon wurtankene fewi Fouta hawri ala he mbiɗa Cheikh Tidiane ko Cheikh Oumar nani ɗum e ɓerɗa men e defar nelaɗo Allah o wimi heɗa seeɗa keeɗimi o wiminne mbeɗa juurma ɗo juurgal gotal mbeɗa sikka meeɗa ɗum juurede ɗum ko ɗum woni o wi tawi ƴiƴi mam ɗam ene laaɓi meɗo jiide Cheikh Tidiane ɗe jibinoɗa daña duuɓi jeeɗiɗi jungo ma jagga nanneɗa qur'ana no ɓiɗɗo pul waɗano e kala saaha qur'ana ko hoddu jiɗɗa hollede ha gassi e holtuma nde ceerɗa e jignaɗo ma beele tan ko jangguinma hoddu walla ala saabu sirlu goɗɗo ko yimɓe ne mbiya kala ko kalanɗa a yejitta a tesko ko won sirlu moyma ndeysaan i Abou Diop idi fo Allah jarama yimɓeɓe kadi mataw ko moƴƴere mabɓe tan e am min noon babam yaltade ko mbeɗa yaara duuɓi jeegom do yaltaduno nde tawi won konngol ngol o haalanno nenam eɓe gadodiri hen kadi ka goto bajju eyyi o wi nenam wiyete ko Mariam Molo o wi nenam somi yonti dalde ɓuɗano yo nawam to biteɗo Mountaga Daha Cheikh Oumar o woni bamum ceerno Bassirou Tall hoɓɓe ɓe Louga joni noon o yalti aduna mi dañi duuɓi jeeɗiɗi nenam felliti nawdeɓi toon min gari ha Ndar tanam goto nan ɗon kañum e jibinɗo nenam jiidimo goto e baba wi tawde mbeɗa famɗi yomi acca mi jangga Ndar hami fuɗɗo seɓorde mi yawtine Louga nenam accimi Ndar mbaɗami galle biteɗo ceerno Ousmane Sy woni bamum Amadou Iyane Amadou Iyane nde gonmi ɗon on waktu Iyane Thiam en ne jangga ɗon cuwayade Iyane Thiam aɗa andi wiyete ko Demba Thiam kono wi hoore makko Iyane Thiam saabu yidde ceerno makko ha wonti Iyane Thiam eyyi woni Iyane Thiam Amadou Iyane ko si yetta kanko noon ko Thiam o wi hoore makko Iyane Thiam anani e nder on saaha o woni toon koolaɗo o woni toon jiiɗaɗo min o andata kam komi bayde min jottodirta kanko ko sanɗo mawɗo tewɓe ɓadi ceerno minen min mbaddake e biteɗo Hasane yo jangguirata min kono ko galle to min goni Allah hoddiri tawde mi haalanta mbiɗa sifa ono wayata gorko goto mi wiye Siley Gawlo ko mawnum babam kamɓe jiidi wimo goto e baba kanko woni bamum Sek Mam Diaken witeɓe Demba Seken to Dumak Sot o ari o wi kanko ko nambi o nannami école taram debbo wi ala bamakko wino ko yo janggu ɓurana o felli teddemi omo heewiti hen doole tawde babam ko miñi ko ɓen gujjimi nawimi ganduɗa to Boul Moukdad mbaddimi e gorko biteɗo Sani yo nawtam hay somo tetami yo taw mi yettima to nenam o tetami toon ni woni gartumi ga e Fouta mi yettiyaki Louga nenam ittimi ɗo nawi wuuro witego Duya nawimi noon sa yi galle ganduɗa Mamadou Hamdine Ali en ɓe ceerno gonɗo ɗon wiyete ceerno Alassane Abdoulaye Gallo o nden on waktu digaral galle o no fotirno galleji koɗɗi e nder galle o galle ganduɗa hono ganduɗa Hammadi Alassane jibinɗo o ganduɗa yaay makko galle mum ke nder galle he woni on hetti funnague foof ɓaƴimo worga seeɗa ko Alassane Abdoulaye heedi rewa ko biteɗo Amadou Abdoulaye heedi ɓe bagui funnague biteɗo ceerno Sadio An ni galle o hoɗirno duɗal ngal woni hakkude nde duɗe ɗe ɗe goni ɗiɗi gayl du hen duɗal koto Alassane Abdoulaye keddigal ngal koto ceerno Sadio soko min ɓaari naatemi ko suudu Coumba Aïssa jibinɗo o ganduɗa yayma kanko Modou Falli somi yalti wuuro ngo kala natmi e wuuro ngo ko wuuram walla mi naata galle Oumar Migné tanum ganduɗa Amadou Souleymani ko ni woni kanko jibin sano yimi e nder galle kanko Modou Falli mbeɗa jogui guiƴam wiyete ko Amadou Coumba woni Amadou Pam haabi en noon ko kamen goni sehilaɓe min jontida mbeɗa min jaada koto ko Amadou Coumba woni guiƴam ko ni de woni enɗam gonɗam ɗon e jiganaɓam ɓe ko awluɓe tani ken mi nehima e galle he ɗon janggumi ɓurano e hoddira Allah ko ni woni gonka ka kanko nanguirimi tan komi jiganaɗo makko ni wayi Allah hoddiri tirmi hoddu noon janggannoɗo ɓuura so wi tirmi hodduma ɗum nanji yimɓeɓe mataw famini yimɓeɓe kam o janggannoɗo mataw faɗani toon dursude mi sikkani mi an hawnide mi woni toon ko Allah haaji aɗani ceerno du'unimomi e seeɗa mo dañnomi toon kono wiyede joom kayit Abdoul Kayit dursaji wonɓe ganda bo beele Abdoul meeɗi dalde ɓuuraɗo eyyi won hen ɓe ganda ɗum kono haala ko kalta tan joni noon nden wayi noon e hoddira Allah gartumi gata nenam en hawri nenam ko min goto jogui
te mbeɗa min keewi nayi gonti min renata nayi ɗi denowo nayi wiyete ko gaynaka gontude gaynaka bisimilla nde mi wone ɗum ha battumi ƴarade mbiɗa jogui gayi joloji kaɓante ko gawi e dade somi fi ɓiddugal ngal gaari fof ne heptini dadam rewa en ɗum addinimi wofde gaynaka ka joom gandal nden wayi ni hoddiral nden wayi ni ka joom gandal gonɗo e bawɗe Allah hanti kalɓe pijjata ko mbaɗata koko ɗum jiɗata wadde mbeɗa wonde aynoɓe baali aynoɓe nan jogui ko ñañoji aynoɓe baali e aynoɓe nayyi beltorto ko wadde ñañoji filmi ñañori mbeɗa wonde sukaɓe mbeɗa min pijira tan wona mbeɗa waɗi meccal ha watti wiyede mbeɗa wawi ñañori filmi gokkum mbaɗmi hoddu eyo mbaɗmi hoddu noon mbeɗa min koɗa hande kono ko baba wonno koko hen gurtami ande Allah addimi Dakar wonnoɓe toon ɓe no korsinimi kono ɓurmi ɓaggodirde ke Soma Dia wonno gandu ɗum ko guila mbeɗa jangga Ɓurana kawam mo ganduɗa kamɓe nenam jiidimo goto e baba koɓe fedde nde Soma ummi ganduɗa diwan Dara Halayɓe fuɗɗi nadde duyi nannibo duyi ko biteɗo Siley Pam e Abdoul Takko e biteɗo Siley Kadiata yette Ndiaye ɓen nannibo duyo gandirmiɓe ni min gowodiri garmi toon noon hanti mbeɗa jippi ganduɗa galle biteɗo Hammadou Boukar woɗɗade galle Sirou Mamadou Habibou ha battumi jippade noon ɗo ɓuuri ɓadadema wonno neɗɗo no yiiɗi ɓe wowodiri ɓe o to ko kawam galle Hammadou Boukar ko kawam wona gawlago jaggirimi ko toon nenam en jippoto toon hawiraɓam jippoto kono mbeɗa jogui sehilaɓe mbeɗa waala toon ɓe ko fanaynaɓe ha watti mbeɗa ɓooya toon wiyeteɓe Abou Sow en wiyeteɓe ganduɗa Hassane Niang en galleji Issa Konté en no kodde wiyeteɓe Salif Mal en Mamadou Boukar Koumbil en ko doynaɓe min goni hedde hen e bawdalla mi wowodiri e Somane kañum ne waɗi ɗum toon ko Siley Pam ndo hono ganduɗa Siley Ndiaye woni Siley Kadiata on noɓe mbawi wowodirde wette somo yaaha leele mi yiiɗa yeeɓode leele min jaada o wiyami yomi hot toon seeɗa mi wiyama ala min mi hottale minen komi awdi Sekou Oumar koɗami tan ko taare Sekou Oumar waɗi sa eɓe kiirani biteɗo Ros Niang leegal biyetegal Fass Hassane Ndiaye ari ɗon ne yima Hanabi Yeli Bana ala koɗno ɗum mbi kono hoɗano kam Hanabi Yeli Bana nden puɗɗi wiide Hassane Ndiaye kono mi ɗum Hanabi Yeli Bana eyyi ɗum ɗo sa haali ɗum Hassane Ndiaye mimi haali ɗum Hassane Ndiaye siftori eyyi ko ɗi de golle mbayi wonde banggue Sirlu Abdoul kala ko haalana kala ko nani ina deeƴa e ganiri hol sirru mum sirru mum tan mi heɗot tan hami tesko kono noon Safinatu Sadati naati hooram ndo garmi Alaji Saydou Nour Tall wiyomi janggu Safina o noddi Nour Alhaji Mad Moussa Ly to Dara Halayɓe ko sehilam o wi addu deftere Safina deftere on nde Alhaji Mad Moussa Ly deftere bamum dalnami hen Safina nde wiyetele haaliɓe hayril halqi hamdullahul ula ala basihi fina wa minna wa qadala ala al arsima ala ula sakin ala hab ibadillahi bil majdi wal ula habibun bihi yudi ilahu yaqalu salatu wa taslimun al ali ulan ala rabbil waral khinji iskara la sala ala innahu badrun izal amra salatamul wara zahno baru masala nabillahu ala al jinan mubawwu de windande idibe dalen bimi gorgui so wi gorgui non kala say nuru biyanmi bimi de windande ni sadi o wi ne jangowa amata anada ami wota am bimi gorgui windande en sadi wonno kala cuuɗe ceerno Saydou Nour kanko wela gara makka hande o wellita ha cikkade suusimbo jangga tawa omo wone maaya ha wayna meeɗa andudema ñande hen noon ombo hollimi yomi wawi haaldude makko mbimi nde windande nden saɗi o wi hamme Ndiaye ko bara droit makko addanamɗa ndiyam gadda weere on addi ndiyam addi weere Abou Diop sa namno komi haalta ɗum ɗo komi namni e wani ɓe kalami ɗum ɗo jinmi ko kala ɗum addi ndiyam ɗu hen o suuwe weere o tiime weere omo jangga ha ɓooyi o wutti ndiyam ɗam nden o wutti ndiyam ɗam o wimi ƴettu yar jangga Safina haymo jangguinma yejjiti ma wawa Allahu akbar nden battumi wawde Safina Allahu akbar ni de ɗum ardi joni noon won hen mbiya ko Saydou Nour waɗatno ko Abdoul beela waɗi ke hoddu wonno mami rokke pille laaɓɗe mbeɗa woni nder galle Saydou Nour Ly ha hande ɗon jippotomi a yi mbeɗa totta ɗon suudu min jogui caaji ha ɗon eyyi ɗon ɗo jippotomi ɗo o tam 540 mi idinomi dañde rokkinomi oto ko biseɗo Diop Hammat Mamoudou jaltaɓe ko jaltaɓe nani heewi ko ndewdumi subalɓe Abou Diop eskey moon oto o mbeɗa gaari ɗum nder galle ceerno Saydou Nour Ly en mbeɗa min jogori hejjude mbeɗa wonde sehilam ne wiye Doudou Sar hoddam ndu e amplificateur e solluwol mbaseje e solluwol ngol ko Doudou Sar bandiji naati keli weere o itti parabrise o itti batiri o nawi hodduɓe andi mi jeeyi ɗum ko sumbu junma taw watte tan ko soynere ɓe nawori ganduɗa
hono wiite solwol mbasengol woodi arɓe no bonno ɓerdam no tooña mbi mataw ko awlu ɓe gujji hoddu ndu mbimi ala gawlo fof gawlo hay gawlo goto wujjani hoddam gawlo fof ko hoddu mum tan welata ɗum gawlo fof ko hoddu mum tan feewi ɗum gawlo fof no wawi dañande hoore mum hoddu mum haaju mabɓe ala e hoddam mata ko bandiji gujji walla mbaɗoɗo fof wona gawlo te kadi hunde nde yaari woodi wiiɓe ko ceerno Saydou Nour waɗannomo ko mataw wanno ko e hoddu kono ko hande an kama laaɓan ko ceerno Saydou Nour watno ko wona e hoddu woni ko ni wayi wona e hoddu waɗa ko ndiyam eyyi watti noon so neɗɗo haali sami nana e bawɗalla yo somi nani kadi hoto yejjidde e bawɗalla eyyo non mbaɗa e gaynaka ne ha noon mbaɗon hen sallallahu Muhammadu biteɗo Aliya Diop dañi biteɗo Fatimata Aram Aliya Diop ko ceerno Fatimata Aram ene jogui temedere fosine ɗum somi haali ɗum ɗo toora ne andi ɗum saabu nda baydi quartier wari Abel Sande tani amen biteɗo Abdoul Qadiri mbo innirami o jaggama wiyama kala ganduɗa ɓi dima ɗo e nder toro e kala ɓi ñeeña ɗo e nder toro kala ganduɗa hen goto ma jagga beele leñol mum no way kamɓe foof soɓe mbarama wona addi e Abel Sande caggal baydi quartier wari Abel Sande tana min mbo innirami biteɗo Abdoul Qadiri jaggida hen ñande hen wiya ko Fatimata Aram yo faddin Fatimata Aram a faami de kanko jibini biteɗo Demba Almadda jibini ata on Fatimata Aram noon gila nden ha ɗo ɗo gonɗen mbeɗa wawma hollude kunnas mo ganduɗa ummiɗe Fatimata Aram min ganda sana ganduɗa mantude nelaɗo Allah addi Cheikh Oumaral Fouti ko dima amen bomin koddi te ndimago mum fof no fotiri hay hunde wela ɗum so wona banggue Allah e nelaɗo mum saabu Cheikh Oumaral Fouti ndo namna Abou Diop hone leƴƴi neɗɗo foti ɓe cikkanno o ha jogori wiide ko torode hen cubballa hen walla ɗum ala o wi leƴƴi neɗɗo pot neɗɗo fof tagaɗo leƴƴi ma ko joyi tan o wi leñol yumma ko leñol ma leñol bamma ko leñol ma galle mba natɗa ɗamɗa ɗon debbo ko leñol ma garɗa galle ma dokkuɗa ɗum debbo ko leñol ma mo ndenduɗa la ilaha illallah Muhammadou Rasulullah ko leñol ma ɗum noon so waɗi wiide Cheikh Oumar ko so haalama ko Fouta fo haala ko julɗo fo haala ko l'islam fo haala iyo gila nden minen min gandi tan ko mantude nelaɗo Allah min gonde Cheikh Oumaral Fouti noon jinggani taniraɓe amen janggini min deftere wiitede Safinatu Sadati min dutti kadi min jaadno ɗum hono no Fouti fo yadiri Cheikh Oumar de woni ko jiiɗa ko bangam to Cheikh Oumar Abdoul ko ɗon puɗɗotoɗen Safinatu Sadat hewɓe janggi hewɓe bindi kono paamani ko ɗum wiyata mundi muɗum sirlu o Allah ne hokkuma ɗo reyni ɗum ko ɗum firtata Safinatu Sadati firti ko laana malal Cheikh Oumaral Fouti ndo waɗi deftere nde o innir ɗum ko Safinatu Sadati woni laana malal taki ɗum noon guila ndo woni cukalel o yino Mahamadou Boussiri en ko manti nelaɗo Allah o yi Mahamadou Fazasi en ko manti nelaɗo Allah o yi Hassan Boun Sab en ko manti nelaɗo Allah o ñaagui yo Allah rokkumbo ɓulnade ɓerde makko mbo manta Rasoul bil haqqi o ɓulni o waɗi deftere nde o wi ɗum Safinatu Sadati nelaɗo Allah defanimo wi deftere nde hayso bindol gotol kalɗa hen an kalowo e tawaɗo nde kalata nde onon fof on naate defare deftere nde Allah waɗi mon malaɓe o wi noon deftere nde ko laana malal ɗum woni Safinatu Sadati Abdoul Ata hade men yettade ko yimɓeɓe kewi nande ko sirluji Cheikh Oumar gila ina woni tiggu golwole Cheikh Oumar e cukagu golle mum mawɗo e cagatagal Cheikh Oumar e nder Sénégal Cheikh Oumar to Guinée Cheikh Oumar to Mali min garta ko yimɓeɓe kewani nande e maate aɗa wawi ɗum sirlu mo ganduɗa ina tongi kala tijaniyanke mo ganduɗa ko tijaniyanke gonɗinɗo ina andi won sirluji godiɗe mbeɓani famde kañum ko koyte ko kurus mo ganduɗa ko kañum woni tigui jokkorde yimɓeɓe e jomiraɗo subhanahu wa taala woni téléphone hakkude men e jomiraɗo subhanahu wa taala kurus ko ñaaƴe 12 hen banggue 17 hen banggue nogas hen banggue fo hawa 50 hutto wona temedere Abdoul elleɗo sirluji ɗi ko ɗum fotata e Abou Diop a jarama kurus de ko haala ma ko caggal barke gonɗo hen
ko haala mawko woni kurus haala ka fof kadi aka settini aɗa andi a haali mbiɗa fuɗɗode nde ko jaaɓe 12 rewi hen 18 rewi hen nogas timma 50 oto banggue ko noon wona 50 takki kurus taƴirede noon wona pour neɗɗo nan calcule tan woto maklude ala sirru cuuɗiɗo hen ene haala ka na fuɗɗoro sa yi ganduɗa so neɗɗo fuɗɗima ene waɗa ɗiɗorto ko jaabe ganduɗa 3 ɗe wona wiyama astahfirullahi lazim illazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum jaabe 3 ɗe ɗon neɗɗo fuɗɗorto sene wirde ɗum ɗon firata ko soka wini lawol gotol lewru ko balɗe 3 a wonta winde nede bakkar ɗen ñaaji ko ɗum waɗi ɗumen taƴirede noon so kesi ganduɗa a waɗi ganduɗa a watti hen nogas o so yanti ganduɗa e jaaɓe 50 ɗe wona ko nde won taka 50 ɗen ɗon takiɗe waɗirede noon nde Allah ganduɗa noddi nde nelaɗo Allah ha yettiti mum farli e men waktuji 50 nelaɗo no ustine ha arte waktuji 5 ɗi 50 ɗin ɗon sa waɗi salatul fati laabi 50 artirantuma ko waktuji 50 ɗi fof no ɗati ɗi julɗe ɗum waɗi kurus tañirede waɗa jaaɓe 50 ɗen ɗon ɗum atti ɗum e kurus sa nani la ilaha illallah la ilaha illallah temedere o yurmede Allah fof ko woni aduna ko woni laakara fof hawri ko temedere 99 arani ga e aduna ko natoɓe aljanna jiyata ɗum gotel tellina e aduna pour tagore nde weltoro woni ndungu wurni aduna ƴeew ɗo gonɗen ko ndungu so ndungu ari aduna o wurtat liɗɗi ɗi ganduɗa paytoto jawdi gondi dow faytoto darande ma an faytoto welto haqqillaji ɗi bilta ɓalli ɗi cofto ladde nde yooɗo ladde nde mooro sa nani ladde nde mooro ko laabi ɗi fof labtat e nder leydi tagadi ndi joni noon so woori noon ndungu are yiilade gona aduna o wona e rappirde seeɗa seeɗa huuɗo ko yoora waylo so wone waylade yaara noon ha ara e ceeɗu leɗɗe ɗe puɗɗo olde woni ganduɗa aduna nan laara rappude ne maaya ha debminare uura kadi ganduɗa leɗɗe ɗe foof ganduɗa jaɓɓo keɗeli aljanna debminare ɗi ndungu arta kadi watani ɗum guel gotel are aduna ɗum woni ko nafata ko aduna o foof 99 ko natoɓe aljanna jiyata ɗum joni noon sa waɗi temedere la ilaha illallah o yurmede Allah aduna gotel gargel ngel e 99 gonɗe ɗe laakara foof Allah feccuma hen ɗum woni la ilaha illallah temedere ɗum waɗi ko ɗum waɗe temedere jaaɓe 12 ɗe woni ganduɗa ñaaji 12 guidortade ɗum waɗa jawaratul kamali jawaratul kamali o nafataka soka waɗi ɗum lawol gotol tawde hitande ko lebbi 12 mbaɗa jawaratul kamali lawol gotol difo lebbi 12 a windattake bakkat oɗo siru waɗi kurus tañirede ni Abou Diop est-ce que Cheikh Oumar ɗon wiyete Abdou ɗo wiyete ko makki ɗo ko makki wiyete sa nani ɗo wiyama makki ɓiɓɓe Cheikh Oumar fof no potiri ɓe cettima kamɓe ɓiɓɓe Cheikh Oumar ɓe koye mabɓe kamɓe fof ɓuuri moƴƴude ko makki Cheikh Oumar makki Cheikh Oumar nde ɓoggol ngol ɗo fenta o fentana ɗum fentuɓe ɓe ɓoggol ngol nan Allah makka tan e moƴƴere makko comme no jooɗotoɗa ene mbi makki nomi haalanma sifa mum makki watta ko tuuba solowol Abou Diop o waɗa turki dembi sall waɗa dolokke damine ala ko wonata e hoore nde o waɗa to ganduɗa paare duubal talan o meeɗa yaade omo heeñi Allah wallimo waliyagal ngal no fotiri e makko e gandal ngal no fotiri e makko nono wayi andudiɓe ɓe yiddiɓe ɓe mbimi soka andi ko Allah yiiɗi yo taw Allah andinimi kadi ko tagore mum yiiɗi nden mbawata yimɓeɓe sa nani neɗɗo woni ceerno lurde tagore Allah nde o janggo bindi ɗi taw anda jamano ko yahata ɗum adda tampere e yo Mamadou Mayam ɗo famnima wiyama Cheikh Oumar Foutiyou holli nulaɗo Allah dendagal ruhuji ko jogori ummade ma ha heddiɗi ɗo gonga ɗum ɗon walli yo yaade ha rokke ƴellitade andude ko woni alamul larwahi to ruhuji goni to
Allah rokki ɗum Saykou Oumar o dañi ɗum ko defare nelaɗo Allah yiide mbo alamul larwahi ta alamul larwahi to omo nukkarno toon o jungo makko ruhuji ɗi o duwo yimɓeɓe gone jibinede ne gara jamanu no ara yimɓe ne jibine ne gara so gari mbayno du'irino ni en ndi Alaji Malick Sy ruhuji mabɓe gowodir ko to alamul larwahi toon o du'i Alaji Malick yo wayno wayni ari wayni kanko Cheikh Oumar Al Foutiyou sa nani ɓe mbi o itti toon ganduɗa dendagal ruhu jogorɗo yaltude makko o holli rasul bil haqqi ha heddi ɗiɗo ruhuji ɗi no heɓride to alamul larwahi ruhu ko annorde kono kanko Allah tottimo e defare nelaɗal le Cheikh Tidiane ndo ƴettata nde ruhuji ɗi ruhu fof ardi ke mbadi mum so neɗɗo o jibinama no jogori wayoyde o holli ɗum nelaɗo Allah ɓe mbi ha heddi ɗiɗi o koɓe kulɓine eyyo ɗe hen mbi nden wiya anani ɗum wiyama lal khasina illa sahsayni ɗum ɗo wiya lal khasina tan bindol ngol sa ƴeewi ɗum to limta kongol gotol ngol wonata kono firo ngo serta illa sahsayno ka haydi ɗiɗo lal khasina o firti toon ganduɗa kamɓe fo ɓe gari e ruhuji mabɓe eɓe gonde mbadiji mabɓe soɓe jibinama ndeɓe jogori wayoyde joni noon soɓe jibinama ndeɓe jogori wayoyde ni ko ɗum woni ganduɗa sirru baɗin gonɗo less o waɗa to illa sahsayno ko eɓe kulɓine kala mabɓe jeebiɗo diine mum mbi mbar wona ruhu binoɗo heddi mbar wona minke on jeeyami anani eyyo ɗum taki ɗum wiyde noon tawde wiyama heddima ɗiɗo soka woni tanum Saykou Oumar a welsidima diine ma sa weede hoore ma kula noon waɗa sa mbadeɗa hoore ma mbiya tawde wiyanoma Saykou Oumar holli kala ko yalta mum nelaɗo Allah ha heddiɗi ɗum min beebiɗo diina mo mbar wona ko min jeeya e heddinoɓe ko ɗum ɗon haala kan ɗon yahata Abou Diop Abdoul Ata haaloɓe ko haaloɓe windoɓe ko windoɓe yeddoɓe ko yeddoɓe dallinoɓe ko dallinoɓe jeddi ngala hen aɗa jeeya e ardiyankoɓe yeesiyankoɓe renɓe gandi Cheikh Oumar guila hanki tawi hande suwa deftere ceerno Mountaga Amadou Mountaga yaltini nde dalilaji kewɗi dallinama hen haalama yanti e haala ka kalanoɗa e leppi aɗa weltinira bandiraɓe hakkude Cheikh Oumar e gandal birnidi sama huusi to banggue gandal jinneji en goɗɗani wetuɗo figgo gonga taggal ɓilɗa ko hakkude figgue e ceew hakkude ma figgo joni wonata ko 1 kilométre demi ɗo ɗum joɗɗa figgo jeeri e figgo waalo a haali gonga ene goɗɗani figgo hono mbiɗa ni nde jinne biyeteɗo sama huusi hakkude mum e Cheikh Oumar ko mbawɗa famde tan yimɓeɓe saabu hollitama wonde on ne jogino mawɗo mum joom daraja mawɗo no Cheikh Tidiane kañum hoore mum jogino daraja mawɗo won ɓataki wiyama windama ɗon haala ka laaɓani ina sikka walla ina yanana hande ko an goto wawi laɓitanande ɗum yimɓe ha paama min walla baɗano mbami walla baɗano mbaɗa e yo gogo min walla baɗano min saabu kalɗa ko Seydi Diop Sam Harousine heewɓe nani inde makko wonno ko darjuɗe e nder jinneji te kadi ko tijjaniyanke Sam Harousine e woni giƴiko ko annabi Ibrahima on woni giƴiko kanko haali ɗum kanko Sam Harousine dalilu ɗo haalata ɗum kadi mami haalane holko addi dalilu o hawa haali ɗum o haalanno ɗum kadi ko Saykou Oumar e leetar mo kalɗa o tottunomo leetar o ko biteɗo Amadou Mouhtar Dizani aɗa andi enen ko Cheikhna Ahmadou Tidjani kamɓe ko Amadou Mouhtar Dizani Tidjani e Dizani andi serti iyo kamɓe ko Amadou Mouhtar Dizani enen ko Cheikhna Ahmadou Tidjani Amadou Mouhtar Dizani noon kañum tottimba leetar yo nawan Saykou Oumar leetar o ko ñande Saykou Oumar haɓa nokku biteɗo Kulum waɗɗani kaayi kono mum go nelno fecci kono idiɓe yaade ɓe poola ɓe nan tonga ɓe nan mbara heddiɓe nan mbaɗɗano piye cuwa mayde ɗo woni ganduɗa kanko ɗo windi leetar o woni hen noon ko karfeje mabɓe jinneji o totti ɗum Saykou Oumar yo addan Saykou Oumar leetar o Abou Diop so wi ene fewma mi haalanma karfeje ko jinneji ɗi kalno ko ɗum no fewi mbiya bisimilla Mamadou Mayo nden o totti Saykou Oumar leetar o kanko Sam Harousine leetar o seekama ƴeewama
tawama bindi ɗi ko karfeji jinneji harfere wotere ne ɓiɗi to e hakkude lettre o ɗum ke ɓurano ummi ko heddi ko fuɗɗi ko ɗum ko karfeji mabɓe kamɓe jinneji harfere ɓurano nde tumbi e hakkude nde ko jokkiti ko kadi karfeji jinneji Abou Diop o itti lettre o totti Cheikh Oumar noon ena andi ɗi ganduɗa haala mabɓe e gandal mabɓe no gandirɗa ni ganduɗa lettre bindaɗo huccina scène national taw waɗa hen ko Abou Diop yo haal no gandirɗa ɗum ko no andi ɗum Cheikh Oumar tiimi e lettre o tawi hoore lettre o bindol gongol ngol ɗo wiite ko taka ɗastu asam wat araran tisam bidisam a maɓoramu am raddit bima kasama lawo fuyide amrila hayi ɗo woni ɓurano kama asna hullawo li ma mata kasa yuslu hillawo li ma baga ɗum woni lettre o ɗum woni lettre o holko hanjum fof mana majjum tan ko an Cheikh Oumar hande min tottima doole e yamirode kalɗe jinne wonno felliti tawdi ko dewowo Allah ene yanta e ma e pellugol jihadi ne walluma ɗum woni sirri lettre o ɗum ko kuulumo heɓe ɗum jinno dawi ñande ko ɗo e figo ɗo gonduɗa hakkude ma e mo hande yama woni 2 kilométre walla 1 kilométre e demi eyo ko heedi men ko banggue rewo ɗon wonde sam harusin hoɗno yimɓeɓe koɗi ɗon caggal mum hoɗorde nde weñi yimɓeɓe so cukalel yalti hasanage hoore yejjinni kono noon ɗi posata ko yimɓeɓe kaaɓe ɗum eggi ketti banggue worgo ma ka woni dimaka cownataɗa ka to e toon woni figgu jeeri yimɓeɓe koɗi toon to woni to kanko sam harusin winni hande hay goota tawata toon ɗum waddi ɗum ɗon Mamadou Mariame ɗo laaɓi Cheikh Oumar e gandal bewnude ha joni wonde Cheikh Oumar ne jogui noon boddi hol ndin boddi holko nde wallitinomo e nder jihadi mo waɗano Abou Diop ba jarama boddi ndi ko ɓi sam haru simba kalaten joni o sam haru sim omo jogui ɓi ko biteɗo Ahmadou sam haru sin o inni ɗum ko Cheikh Tidiane omo jogui ɓiɗɗo biteɗo Hadidata sam harusin omo jogui ɓiɗɗo biteɗo Sarat sam harusin Sarat sam harusin woni boddi ndeɓatno ndi nder leydi ndin ɗon sa nani wiyama omo jogui boddi ndi ñande Cheikh Oumar ari bukkot Jambareng ñanen sa kanko Sarat harusin kanko ñande hen o naati jihadi wonno galle sam harusin no bukkot Jambareng o rewata ko jeeɗiɓiri leydi soko rewi jeeɗiɓiri leydi wuro fof ngo Cheikh Oumar jogoto haaɓede o reɓat ɗon ganduɗa ko nder jamma tawde Cheikh Oumar jogoto habde ngo ɗo wuro boddi ndi feccitata wuro ngo ko jamma rewata ko jeeɗiɓiri kala gandal gongal ɗon ñawdugal sanam boddi ndi bonna ha bona Cheikh Oumar pucci mum wiyete ko caadial nasru caaju gueɗe 5 so waɗɗimo pucci ngu kanko Cheikh Oumar Allah ne hollamo laawol ɗo boddi ndi rewno ɗo o selata laawol ngol hol seeɗa pucci ngu fawato koɗo boddi ndi rewno ɗo ayi no jogoriɗa ni joni numéro nodda mba beeleɗa hono ɓeeɗo ɓe gonɗen hono ɓeɓe kucciɗɗa ɗo wondude ganduɗa ene wayno ko ƴewta ko joni hono ganduɗa Amadou ganduɗa hono ganduɗa Mamadou oɗo ɓe kucciɗɗa joni ko ɓi Amadou Pendo no ƴewratama ni walla no jirta ni Abdoul Bolin dari walla no kuccitirɗa ni technicien joni ganduɗa joguiɗo appareil o walla no kuccitirɗa ni e balde en faade sal en faade ñas en ɓeɗo ɗo kucciɗɗa ɗo e mabɓe ko noon ganduɗa Cheikh Oumar huccitiri e lawol ɗo boddi ndi rewata ɗo joni noon téléphone numéro o so yiiɗi noddude boddi ndi o watti ɗum ko ganduɗa ke nder safina numéro téléphone o ko taka ɗastu asam wa ɗararan tisam bidisim bidi am a maɓaramu am raddito bimagal ɗon ko gaɗa ganduɗa ɗo ko lettre o to jaafa ɗon to woni ɗo ganduɗa hono wiite numéro téléphone makko nani de bihi kasfu gammi wiite bihi kasfu gammi ajili summa ajili bihi yandili hammi o yuɗiradu asili bihi naylu suhli jawo huddahmu samili dalilul baraya wahwa hibbi wa kafili safi hum wonnaɗo binnuri tuhmadi sam harusin ɗum ɗo woni ko ɓiiko o notortono on wiyete Sara sam harusin ɗi woni numéro téléphone hakkude e Cheikh Oumar eyyi bihi kasfu gammi ajili summa ajili bihi yandili hammi o yuɗiradu asili bihi naylu suhli jawo huddahmu samili dalilul baraya wahwa hibbi wa kafili safi humu wonnaɗo binnuri tuhmadi o haalda tawi Cheikh Oumar kanko Sara omo jeeɗiɓiri leydi Cheikh Oumar dow no waɗɗe puccu tal yimɓe fof gotum kay won toñaɗo eyyo yimɓe gona gotum jippo reeda min liɓatma gandane gonga eyyi ho
Mamadou Bayam min nani wiyede walla min e windiyankoɓe hono amen min nani windoɓe bindi ɓe paamani famɓe e paami yeddoɓe e mbino jedda wonde wiyede Cheikh Oumar ne jippotono wuurɓe hutto kadi jippo mayde ɗum waɗi hon ndene holton sabu sa nani ɗum no waɗa Allah holli Cheikh Oumar so are guenale omo yi maaɓe moƴƴaɓe omo yi maaɓe lepteteɓe ha waɗi saha goto ko nanta ko aɗa nana joni ɓe mbiya o daɗi har fo daɗi tabande wona omo noddeɗo woɗɗo notoɗo ɓadi sahi bardimawu koɗo wuuro mbiyata jonggude Allah sara wona ni nanta mbiyam kanko e nder jillu makko o mbara saha guenale o waala hen tawa mo huccita e maaɓe moƴƴaɓe o weltoro ɗum nani omo ara saha o jippo e wuuro so are guenale ɗe noon Allah hollama maaɓe moƴƴaɓe ɓe waɗi saha goto o are guenale e bawɗalla tawi won gonɗo ɗon ne leeli ɗon jaake lawtaben ko yimɓe malaɓe ɓe ganduɗa ɓe yiide ɓe weeɓani eɓe godi joni aduna men o kono koɓe wirnaɓe kono sifa holno ɓe mbayata sa yi baat noon ndenɗa o tawde ko goto e mabɓe kangaɗo fof mo kawruɗa ne wiye ko kangaɗo o woppata comci o ƴattataka so tawi gawri no ruufo wiya ko beele o hoccodo yawta o yiita maaro no ruufo o yiita gawri no ruufi o yaha tan ko haaju makko kono noon o nandi ke kangaɗo lawtaɓe en keɓe mbirna joni noon kanko Cheikh Oumar o are guenale ɗo tawi hen goto ne leeli ɗon o fellito wona ɗon yontere saabu barke lawtabo o ke guenale he tan woni yeehi ha nder jamma woodi ko Allah holliɓe guenal ɗe ɗo tan wattami haal ɗum ko ha paama o woni guenale o yiye guenale o haalde maaɓe e nder guenale ɗe kanko Cheikh Oumar Allah hollimo won ɗiɗo nan hen so nangue muti ganduɗa ko duko ha weeta duko ngo noon ko keɗotoɗo sikkata ko duko o yi won hen ɗiɗo ko cuddi jokkoto men jokko e wuuro ha weeta o yi hen yanade wotere ene deeƴi no jirten ni sa guenale kanko Cheikh Oumar o yi hen yanade wotere gonɗo o toon yuwat gonɗo e serum ko wayno laaɓi on wawla goɗɗo arde ɓiddugal kosam rufay on gulali ɗi dejƴa sa nani ɗum wona maaɓe nan kaɓa ha jiyaka manaji kono Cheikh Oumar no holle ɗum joni noon ko ɗum jiɗɗen haalde holko adduno ɗum ɓe ganduɗa ɓe sa nani a woni e séri men ko duko nanata ha weeta Cheikh Oumar ari ha fandi ɓe salminima e salminago maaɓe ɓe calmiti wiɓe onon mbarkono malaɓe ɓe mbiya andata sirra men saabu an aɗa foofa e hendu aduna minen komin yimɓe hanti ganduɗa barzak yaltuɓe aduna haalaɓe eyo a wawa andude ko woni ga o wi mo ganduɗa o jeeyi aduna o jeeyi lakara o tagimi kanko waɗi wirnitama yen jidiri jinmi ko kalnonmi e saabi Allah ɓen mbi minen min dukani minen idi ɗo e guenale gonɗe ɗo fof minen idi addeɓe ɗo gorko goto wirti min saabu no way yurmade maaɓe o jooɗi e leydi o janggi fati e salatul fati laabi tati o waɗi 4 e goɓɓum Allah o sakkinima ɓeɗo maaɓe e maaɓe julɓe foof ɗum min peccat min donki gaynude guilo rewi ɗo ɓuuri duuɓi temedde jeeɗiɗi ayo ɓe ko ɗum kalanno ɓe pundi jokkoto men jokko e wuuro o wi onon mbarkon malaɓe ɓen mbi min kalata o deɓnamiri moon saabi Allah onon hanki ko ni mban ɗon kon ɗiɗo hande nde ɗo yanade yante moon on goni tato ɗum ɗo ko ɗum woni ɓen mbima min kalane saabi Allah minen komin miskineɓe mayɓe o wi ko woni miskineɓe mayɓe o wi mayɗo mo jibinani mo woppani hay goto e aduna so keesi mayɓe woppuɓe ɓe ɓiɓɓe aduna so juuli gueeƴe mbaɗa 100 walla 4 walla mbimin cakkanima mayɓe amen e mayɓe julɓe kala ruhuji amen jaa heɓoyde gueɗe amen wonno mayɓe ɗaɓodirta o goto jantuɗe amen hande noon omo joguino ɓiɗɗo gorko goto to aduna hoote jomum hanki o yante fedde amen o wonti miskina ɗum woni jiiɗa hande min timmitata baɗomo ni ka jippime guenale tawi mbaɗa yi ɗum nani mo ganduɗa o jogoto ko wayno laaɓi yuwa keediji mum o ɗum ɗo fof wona maaɓe ummitima no cippirde wona noon nanirton de ko sirru Allah Cheikh Oumar no holle
hen goto so joguima ko way kono yaɓe yuwi keedimo Abou Diop gulal ɗi keewa goɗɗo arana jogui ɓiddugal kosam ɓiɗɗam rufa e makka gulal ɗi natta sako mbaɗa wi ko mbaɗirton ni ɓe mbi min kalata o wi kalne kam saabi Allah hen goto wi oɗo jowomi laaɓi ki kanko de min kamnata aduna ɓurmimo doole tan toñmimo gabbimimo to ladde min kam ɓe mbardumimi laaɓam min gari ga koɓe toñnoɗomo mi fawi fittanu makka o tottita laaɓi ki omo yoftoyam ha ummital min yawda yeeso jomiraɗo min kam ɗum woni ko jiiɗa ko joom ɓiddugal kosam ngal wiya anne ko mbaɗirta ni o wi minne komi jeenanoɗo jawdi cettiɓe komi anda nden mi ari gaɗo julɗo Diassa mbiyami kala ndo yuwa laaɓi ki min addata ɓiddugal kosam mi rufa e makka ha ñalawma janggo mi setto fenadam nde kadi e yeeso jomiraɗo minne komi donkuɗo hen sertude Allah hoddiri nden wetti Cheikh Oumar Doye ɓenni ene waɗi ko wayni ko heewi aɗa wawi rewde oɗo barage taw koko waddi tan e mayɓe kono oɗo sifa ɗum waɗi wiyede Cheikh Oumar ne jippo e wuurɓe ne jippo e mayɓe yo Abdoul Ata ɗo fammima hono ɗen namde tan gartata hande jiɗɗen haalande yimɓeɓe ko hakkude windoɓe e dallinoɓe e yeddoɓe ko kalata e dokkede Allah hokki Cheikh Oumar e dañde hono ma wonde gawlo Cheikh Oumar bawɗo sendude ƴeefa sikita sammita cengle ɗe jaa banggue koyeɗe jaa banggue condidi heeɓe defe ñaname e dole e jaam yo gandi man no silliya juddu hen balɗe amin tawi ɗon nde noon Cheikh Oumar ina wawi ewnade ruhumo suwa taw o jibinede o ewno ɗum on jaabo ha yimɓe nana ɗum sifoto ɗum ɗo fof Abou Diop a jarama ɗum o holliri ɗum ɗo wiyete Sokoto leydi Nissiriya ndo ummiti ganduɗa tarabi makke Cheikh Mouhamadoul Ghali addode sirul lawol Cheikh Tidiane o arti Sokoto o woni ɗon duuɓi 7 omo jangguini yimɓe omo jangguini jinneji ha ganduɗa o tawi ɗon noon yaɓirore wotere Cheikh Oumar no ari ɗon lawol mum gadanol tawi ɗon biteɗo ganduɗa Cheikh Ousmane Fodiyu Déme omo jogui ɓiye ko no wiye Mouhamadou Bello nden Cheikh Oumar ari ɓennude Cheikh Ousmane Fodiyu Déme Allah hoddiri ganduɗa o haalini ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo oɗo jahowo koɗam o artat ɗo tar komi hawre ladial o bon fay Makka o artat ɗo ko tawmi hoote joomam kono defare nelaɗo Allah dañi kala jiiduɗo e makka daɗi e jaygol kala jiɗɗo mo daɗi e jaygol ko nelaɗo Allah définimo ɗum kanko Cheikh Oumar ndo artata ɗo kala mo jikkodiri ƴiƴam kadi tawata ko daɗi min noon ñaguimami so ari o tawtanimi ɗo rokkuma debbo ndenden e makka ƴiƴam eɗen jiiɗimo kam eɗen gandi kono sen dokkima debbo o resi kadi ndenden e makka ƴiƴam nden wayini o arti hawri baba o hono kalnoɗo haala ka Cheikh Ousmane Fodiyu Déme hawre jomum lomti jappere makko ɓi kono wiye Mouhamadou Bello nani Mouhamadou Bello wi Cheikh Oumar bisimilla ma kono hande tawɗa ɗo ko gueɗe ɗiɗi ñalande babam no bismima no teddinma ñaladam hande mbeɗa teddinma mbeɗa bismima babam wino soko arti ɗo yomi rokkuma debbo e galle amen min hande komi joom ñalade nani mami rokke hande sohnajo sukaɓe ɓe koɓe ɗiɗo oɗo wiyete ko Ramatullahi aleyka oɗo wiyete ko Hasinatu mana ko wiiɗa ko wiyama omo ewno ruhuji ha noto yimɓe nana mana o jiɗmi haalandema Abou Diop nden o holli Cheikh Oumar ɓiɗɗo debbo biteɗo Hasinatu e ɓiɗɗo debbo biteɗo Ramatullahi aleyka eyyi stop seeɗa video waɗi Abou Diop ɗo woni Zeyni Abidine Tidiane
ɗo noon kam ala sago mi namdoma ɗum yimɓe ɓe ne namno min minen wonɓe ayoɓe seyfaɓe ne keewi joom dalilaji en ɓe ne keewi kono ngol ɗo ɓoggol ko ngol pentuɗa e nder fittadu ma e jumla abidine tijani hay tara sa gayni nigéria tan bon mi namdoma ɗum tijani Abou Diop de kalɗa ɗo affaire Nigéria mbiɗaka Saykou ne ewno to no ruhu noto ha yimɓe nana so welama neɗɗo nana taw ke defare nelaɗo Allah Cheikh Tidiani on mana gaddanata mami iwri ganduɗa kota sukaɓe rewɓe ɓe o sakkaɓe oɗo wiyete ko Hasinatu goɗɗo wiyete ko Ramatullahi Aleyka duuɓi jeeɗiɗi omo woni ganduɗa e wuuro men wiyete ko Sokoto o wi sukaɓe yo mbaɗe nokku goto hawa heɓe yamirore kankone ko kalfaɗo ƴeew mawni ko biteɗo Alpha Amadou ne woni halwara o wi o watta hay hunde sana o wayno Alpha Amadou andi kay reftade jikanaɗo mum e reftade mawni mum moƴƴi ɗon kanko Sékou Moural Foutiyou o windi ɓatake o totti jinne goto jinno ko kañum suttimo wi Sékou Moural min ken koreji konmi koɗo wiyete Diadiolol ken bandiraɓe ñande fof dawanmi ko Diadiolol mi ara mi jangga ɗo e Sokoto mi joftoyo mi ñaltoyo soko mi ñalti mi hirdo mi jangga ɗo mi joftoyo Diadiolol konmi Diadiolol noon ko cangol dewgol e takka galle bamum Sékou Moural hono Saydou Antoumani joni noon Sékou Moural wimo hono tawruɗa koreji am o koreji ma ne cellina e jaam sana Alpha mamne de ni yewnuma o wi o itti letar kanko Sékou Moural noon o totti jinne o wi soka yi tottanami Alpha mawnam taw on jooɗima fodde duuɓi sappo e jeetati anda ɗo heedi ñande yi bindi ɗi welti wi ha yo Oumar Mignam halwarnaɓe dogi gari e galle cikki Sékou Moural koko arti o wi ala ngoɗo jungo ko jungo Oumar Mignam aɗa nimo ganduɗa sa ƴeewi bindu ma heɓi saka ɗum o tawi ne waɗa hen Alpha mawnam jinmi ko gara mbiɗen yaare ɗo e Sokoto ɓuuri heelude e siru Cheikh Tidiane mi heeɓi mi addani leñol ɓaleɓe jinmi ko gara tawami ɗo woni yamirode joguimi on nene heeñe tawdemo toon nawani ɗum toon sana artiroydemo jaɓɓa teddina weltina no fewi o yewde mum noon o wi Alpha mawnam enen noon wonko tawɗa ɗo kanko Mouhamadou Bello o hono ɓi ko ganduɗa hono ba makko biteɗo Cheikh Ousmane Fodio Demo yamirinomo yamirore somi arti ɗo yo rokkam sohnajo ɗum baba o howti e jomum o wi hande ko ñalade makko kanko no watti hen sohnajo goɗɗo ɓe gonɗiɗo o wiyete ko Ramatullahi Aleyka oɗo wiyete ko Hasinatu joni noon mbimi minne komi kalfa tawde an woni afa baba beele mi yima ha no mbiɗa foof sonno ko sagam noon ko ndesa hen goto mi resa hen goto Alpha wi mi resata ɗo a resata ɗo en kotat o tefi Alpha yontere Abou Diop nden o tefi Alpha yontere Alpha jaɓani o wi joni noon jinmi ko naate nder suudu woda ko kollumami sa jaɓani noon mi woppa kala ko jiiɗo mi refta e ma Alpha mawnam Alpha jooɗe leeso o wi ɗum yo rumtimo o wi huñi wuttima on huñi wuttimo o janggo tuute junggo makko ñaamo fi Alpha e keeci o wi Hasimiyu to alamullar wa hono data ɗemgal wimo nam Alpha nani kanko nani an hoɗo gonɗa soka jibinama are aduna hoɗo gonata o wi gonami koɗo wiyete ɗayba noon ko Madinatu Munawwara ko mbatta toon gilla men nelaɗo Allah e andudemi laaɓi taw gonɗi ɗi toon Malikiyu Sadio Liyu Hanafiyu e Hambaliyu ɗum waɗi ko kalami mi wonata ganduɗa caggitowo ɗum o wi Alpha mawnam soka resi debbo an jibinto oɗo ruhu mbo kalten o fi hella wongo Ramatu o wi Tidjani ndani nden o wi Tidjani ɗemgal kadi wi nam Alpha nani kanko do nani hoɗo gonɗa o wi si kesi ganduɗa wonata jikanaɗam ko biteɗo Alpha Amadou an Sékou Moural somi yaade ma jihadi o soka ɓaggi fitelo e haarde gembere a notima nelaɗo Allah on kawriɗo mbino ɗon ɗo mami ɓamtu jihadi o mi fella duuɓi sappo e ɗiɗi mi jooɗo duuɓi sappo e ɗiɗi ɓe jaɓi ala komi mbawi hen habro duuɓi nogas e nayyi o wi Alpha mawnam sa resi an jibinto Alpha jaaɓi nde Alpha jaaɓi nde andi kay ɗo so wiyama Sékou Moural ne ewno ruhunoto ɗo kam rokkimen dalilu nden wayi ni e hoddir Allah
kanka Alpha o resi ganduɗa Hasinatu o dañde mum Tidjani Alpha Amadou e Hasimi Alpha Amadou joni ɗo Madinatu Munawwara on joni no 6 kange ne saggiti laabi ɗi nayi anani kankone o resi Ramatullahi aleyka kanko Cheikh Oumar o dañde mum biteɗo Nouru Ramatullahi aleyka Nouru dañi Mouhamadou Nouru e Lamine Nouru e Fadima Nouru e Dieynaba Nouru e Habibou Nouru e Makki Nouru e Alhaji Saydou Nouru kankone ko oɗo barka o dañe on ndeke noon o haalde ruhu o noddi ha nooti namde ɗe keddi ko seeɗa Abdoul Ata Mamadou Mariam namde keddi ko seeɗa eyyi kono noon ɗo kalɗa ɗo ma ɗe mérité Abdou ɗo kalɗa ɗo oɗo mo kalɗa ɗo Cherif e ko waɗanma ko holno pentanama ɓoggol e hoko waɗanma Alhaji Abou Diop oɗo Sirif bitere Zeynil Abidine Tidjani Allah hoddiri mbeɗa joginoɗo sifa ko aadi tan mo mbaɗmi ɓerdam to banggue Allah Alhaji Saydou Nourou Tall kaldo naati Fouta somi duusiɓe duttortomi ko raw ɗo duusanmiɓe ha raw Sirif Mamadou Habibou so naati leydi somi duusi ɗum duttortomi ko raw kono fode Allah hoddiri nden mi anda Zeynil Abidine Allah hoddiri kanko Sirif Mahamadou Habibou o hoote joomi ko Zeynil Abidine watti arde kañumne mi duusi ɗum ha raw kono noon ha waɗi saha goto o ari galle biteɗo Alhaji Aliou Seyni ɗum ko ɗo e Ndiayam Pendawo gari mi salmini Demba Jammo o wi wajiɓi oɗo duusowomi ha min certoye raw ari ɗo hande ko ɗo wone ngo wutte ala fo nde duusata kam kanka holi gueɗal makko ɓe mbi ɓeɗo ko awluɓe Cheikh Oumar o wi o haalta ko Cheikh Oumar ɓe mbimɓe eyyi o wi nodditembo ɓe nodditimi noddu noon ko biteɗo Mamoudou Ly o wi noto Sirif garmi Sirif wimi min noon jinmi ko haalanede haala Cheikh Oumar mbaɗanami banda kalanami haala Cheikh Oumar mbimi Sharif an on nanata pulara mi wawa yewtandema golle Cheikh Oumar taw ke arab somi waɗnima banda hon nanirta haala ka a yahata ha wona min mi 0 minute garta ɗo taw ganduɗa hoɓɓe ɓe foof ka goten fof hooti galle mum mi woppama ganduɗa suudam mbeɗa fofto gara ɗo mbaɗanami banda taw jewtantami Cheikh Oumar garmi nden min yonti mbimi joni noon mbeɗa wawi minne mbeɗa ñagama hunde oy ko ɗum woni mbimi mbeɗa haala hunde mi sikka no fewi taw wonko weñima kala ko bonnumi e haalama anne jaforoɗa saabi Allah o wi wallahi hay hunde a watta ɗo kene mettami saabu kala ko mbaɗɗa ɗo taw ko yidde hakkude men ardima ɗum ɗon noon min jooɗi min puɗɗi Allah addi nga puɗɗirimi ke haala mbimi bo ko fuɗɗode haala men tan onon taniraɓe Cheikh Tidjani on jettat Cheikh Oumar no feewi on duwanta Cheikh Oumar onon taniraɓe Cheikh Tidjani on duwanta Cheikh Oumar taki mi wiide on duwanta Cheikh Oumar on kon seernaɓe Cheikh Oumar caggal Cheikh Oumar e waaɓe no Cheikh Oumar e fotɓe no Cheikh Oumar goto hen foof doole mum e ruuhu mum fof moɗni ɗum ke yidde Cheikh Tidjani so kesi a won Cheikh Oumar wiyanno hoɗum ko maccuɗo Cheikh Tidjani kañum Cheikh Oumar wi kañum ko maccuɗo Cheikh Tidjani so ka joguima maccuɗo ma ari lewnima lewre guesa bamma woni toon daasi kooti ɗe duppi ganduɗa jabbi awi hurnima toon ha coñal yonti duusi artire wuuro sokki ha ñande nde heedi banggue ƴetti gawri pelimiri ndi kadi sotti itti kadi saña ko ganduɗa heedini banggue weesi ɗum ha laaɓi itti condi ɗi ganduɗa yerwima ha paari waddi ɗum ganduɗa e laaɓgal addi ha yeeso ma wima ko umme guesa tan nani beela weltataka o yoho kay ɗum Cheikh Oumar waɗani mon e lawol Cheikh Tidjani kala ɗo rewno Cheikh Tidjani ɓeydima ɗon andede ɓeydima ɗon yiɗede martaba mum ɓeydama ɗon famede
mbimi fuutane noon yettat Cheikh Oumar sabu so ɓaleejo heɓi laawol Cheikh Tidiane dahmitimi heen heɓi siru Cheikh Tidiane ko Allah ne Cheikh Oumar addani men kanko tarbini Cheikh Mouhamadoul Ghali woni toon duuɓi tati ko tampate toon e ko haaɓate toon so mi yiɗi haalde haala ka ne yeeway ni joni juutat kono dalil o heewi ko wadda hen o heeɓi ɗum o addani men hande a yii leydi ndi no fotiri goto fof no muuya yidtanum Cheikh Tidiane kanko nanne ɓerɗe men taw ke yamirode Allah defare nelaɗo Allah ha enen fof ganduɗen fodde Cheikh Tidiane saabu neɗɗo itta hunde ha tiiɗa taw anda fodde majjum joni noon kanko Cheikh Oumar son jii kalɗo garɗon yimɓeɓe cofta jaɓɓu yaade mon gilɗi mum e Cheikh Tidiane koko Cheikh Oumar haalani yimɓe Cheikh Tidiane ɓuural gongal hen ɗum noon fuude fof yettat Cheikh Oumar ono noon duwanta Cheikh Oumar kalɗo garɗon yimɓeɓe jaɓɓo mon teddino mon tawɗon wurtankene fewi Fouta hawri ala he mbiɗa Cheikh Tidiane ko Cheikh Oumar nani ɗum e ɓerɗa men e defare nelaɗo Allah o wimi heɗa seeɗa keeɗimi o wiminne mbeɗa juurma ɗo juurgal gotal mbeɗa sikka meeɗa ɗum juurede ɗum ko ɗum woni o wi tawi ƴiƴi mam ɗam ene laaɓi mbeɗa jiide Cheikh Tidiane komi tanum Cheikh Tidiane keeci e keeci mbeɗa defanima e defare nelaɗo Allah e Cheikh Ahmad Tidiane e barka taniraɓam ganduɗa heɗɗo hakkudam e Cheikh Tidiane banggue nenam e banggue babam kala ko dañmi aduna e lakara jalla yen ndelɗumi defanimama Allahu akbar jooɗinoɓeɓe tartarano ɗum ñande hen ko biteɗo Mamadou Alpha Ibrahima ɓi Alpha Ibrahima wanta kanel ene tawa biteɗo Mamoudou Ly ene tawa biteɗo Oumar Ba ganduɗa to Bissau ene tawa biteɗo ganduɗa Oumar Sy ene tawa mbeɗo min jooɗi ndeɗo jonde ɓen mbi min o wi hay onon hande on janti hen o jamma mo mbalɗen ɗo Allah rokki men ɗum ɗon noon ndeysan Abou Diop Allah addam pentumo ngol ɗo ɓoggol biyetengol Zeynil Abidine Tidiane min kan wiyete Zeynil Abidine Tidiane ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Sarif Mouhamadoul Habibou Tidiane ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Mahmoudou Tidiane ibni Seydina Mawlana Khawsu Samadani Mouhamadoul Bassirou Tidiane ibni Seydina Mawlana Mouhamadoul Habibou Tidiane woni Mouhamadoul Habib mawɗo ibni Seydina Mawlana Qutbul Maktoum Tajul Arifini Suldani Awliyayi Khawsu Samadani Qutbu Rabbani Qutbu Zaman Sadani ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا أحمد تجار شريف رضي الله تعالى عنه بن محمد بن المختار بن أحمد بن محمد بن سالم بن الإيدي بن سالم بن أحمد علواني بن أحمد بن علي بن عبد الله بن العباس بن عبد الجبار بن إدريس الأصغر بن إدريس الأكبر بن إسحاق بن زين العابدين بن أحمد بن محمد بن عبد الله الكامل بن الحسن مسنى بن الحسن السبلي الحسن السبلي ابن علي بن بعد علي بكرم الله وجهه كم فاطمة الزهراء firtata debbo danejo kono noon wona ko danejo haala ɗon malla ɗon ko kanko Fatimata Binta ko debbo mo yita ella o wiya debbo danejo on wiyete Fatimata Zahra bintu Mouhamadou bin Abdoullah Abdoul Moudallabi Hasimin Abdou Manaf Usay Kilabu Murratu Kabu Luway Ghalib Firi Malik Nazir Kinanata Huzeymata Mudirikata Ilyas Mudar Nizar Madi Adanan mbimi Zeynil Abidini mbimi nenema wiyete ko Lalla Aïssa bintu Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Sarif Ɗeyibu Tidjani ibnu Seydina Mawlana Allal Tidjani ibnu Seydina Mawlana Ahmadou Ammar Tidjani ibnu Seydina Mawlana Mouhamadoul Habib Tidjani o woni Mouhamadoul Habib mawɗo on ko ɓi Qutbul Maktoum Cheikhna Ahmad Tidjani mbimi kanko ko deku kanko Zeynil Abidini yimmakko e ba makko fote Cheikh Tidjani so welama o wi ba makko kaw so welama o wi nene makko gorgol saabu yimmakko e ba makko ɓiɓɓe baba est ce que nde woni ngol ɓoggol yo noon mbaɗɗo stop kono Abdoulaye le won sirlu goɗɗo kadi juugal ngal ɓeydanoma hen tawi ko sirlu mo ɓuuri horsinde o itto tottuma gongo kala ɗum mo ko laaɓat sirru o komo joguino feggere nde woni e junngo makko feggere nde won ko sirru winda hen o noddi Mamoudou o totti ɗum kaalis o wi yo ya peesoyo gal o wi oɗo noon joni ko waɗi koɗo hol bayle mo kowniɗa ɗo tafanma sirru gonɗo e feggeram nde nden feggere nde mbi mbeɗa joguiɗo sehilam guiƴam goto ne wiye Mamadou Guissé on de mbeɗa andi so yii ko woni koye feggere ma nde timtima hen mbi sikki ne wawi wadde hono ɗum nden Mamadou Guissé tafata ko marché gonɗo
ɗon ɗo tali ikkata mo biyata ɗo marché Kérimel kon ɗo ikkataf ko ɗon ganduɗa ha hande sukaba way luɓe aɗa nan ɗon wiite Aliou Thiamel witeɓe Babo Sy en aɗa ko ɗon goni Baba Mamadou Julde ko ɗon ɓe tafata gandi witeɓe Mamoudou ko ɗon tafata Mamoudou ganduɗa ko ɗon goni kanko ganduɗa Aliou Thiamel ko ɗon goni witeɓe Bouy en ko ɗon goni Baylal Gueye en ko ɗon goni ɗum ɗon Allah hoddiri nden kalis o nawama toon no yaade feggere jendi abidino holi ɗum Mamadou Soka timti ha ɓooyi tawi forme feggere nde tiimi he ko sinna ko to hono hatemere helade nde e feggere Zeyni Labidini waɗi hono ɗum ha nandi ga adde pegge ɗe holli Zeyni ƴeewi tawi ala hen ɗo diwi beel holle o Bayla ɗum wonno ko tottunomi ko e bawɗe Allah no mofti ɗum jogitari ɗum ko modabudo tan ko noon wiite Alhaji Abdoulaye Mamadou Mariam cheikh ma ko joom gakke ko ligginowo mumunteji kaldowo jinneji jaɓanaɗo kono elle won jinne meeɗi janfade mo molti caggal jignaɗo makko goko o so tawi yiiɗi waddude mu on ko hebde ɗum no yiɗir ni bon ɗum waɗi stop seeɗa